Leydi ndin ɗon no dogi fer. Si a soodi yette soojo, e nder hitaande si yaltitoyi to wonde himo jogii ɗin ellaaji, haray a jogii khiyaar a nattay mo. Ɓe inni, "Al ma'rufi urfan kal mashruti shartan." Ko tawata leydi ndin no woowi kon, ɗum gollitirte wa si tawi waɗaama sharia. Si tawi jooni no dogi fer e leydi ndin ɗo, wonde si mi soodi marchandise e juuɗe ma, woni ciment, mi soodi ciment e juuɗe ma, ko an ƴettata ciment on naɓa haa ka chantier an, ko non woowiri. Ɗum no dogi fer. Mi ari mi soodi e juuɗe ma ciment, soodi toon 5, toon 10. En wowlaali fii déplacement. Ɓay en gayni yeeyondirde few, mi inni, awa jooni haray si on naɓi, awa gardien jooni no toon, on jooni amen. Hon ɗum? Min en soodi en gayni, ko an anndi a naɓay, ko an anndi no gerdata. En yewtaano, en waɗaano charte. Jooni noon, yimɓe fof ara, ina ko ɗum woni hakkunde mon? A, ko fii déplacegol ɗo 5 tonnes ɗo naɓa ɗo haa chantier yaata yaato. Ɓe wi wo ko min naɓata, min yeeyi ɗo. Ina hii, ko ɗum woowi ɗo koy. Ko ɗum anndaa ɗo. Idan ɗo, al ma'rufu urfan kal mashruti shartan yalzamuhu, haray no waɗɗi mo yo déplace ɗi, o naɓa. Kono si a soodoyi jooni goɗɗum, a waɗi commande e usine. Woni ko usine ndiyan, ko usine nebban, ko usine bagi, ko usine tôle. Si tawi aada on no yaari wonde si a waɗi commande on, hiɓe anndi dépôt ma on, place ma on, ko kamɓe naɓante haa hewta. Hay si on wowlaali fii ɗum ɗon few e nder ngeygu ngun, haray ko aada on ko yaari kon ko ɗum gollitirte. Ko ɗum o wi'i ɗo, "Aw kanat jariyatan bil balad." Ma hara o uhuda ɗo, anndugol garanti ella piihun yeeya kunkun, tentini si ko ɓiɗɗo Aadama yeeya, ko e hoore yeeyuɗo on, e nder dumunne toɗɗaaɗo ɗum ɗo no wowta, no woowa, hay so waɗaali condition ka yeeyugol, haray no waɗɗi mo kanko yeeyuɗo on. En faami? O wi'i, "Fa uhdatu thalathi, ad-damanu fiha min al-ba'i min kulli shay." O addani en non, anndi ɗa wowli fii jiyaaɓe ɓen. Garanti mum on no dagi. O waɗaali happa no waawi naɓeede haa hitaande. Amma ƴettugol garanti, yani tawa ella on kala ko yaltiti ɗon ko e hoore yeeyuɗo on, si naa hara tabitir dalil feeñuɗo wonde ɗum ɗon ko e juuɗe sooduɗo on heɓoyi, ɗum ko e garanti on ko yeeyuɗo on jeyi e nder balɗe tati, kanko koni ɗo jemmaaji, athalath, ko jemmaaji ɗin konta. Si tawi ko ñalormaaji ɗin konta, ko athalathatu wi'etee. O wi ɗum ɗon no dagi e kala ko yeeya. Kala ko yeeya no dagi ka sooduɗo on inna awa non ɗo e nder balɗe tati. Haray kala ella yaltuɗo ton, haray ko an jogii responsabilité on. Ɗo kala ko yaltoyi e nder ɗen balɗe tati ɗon, sooduɗo on no jogii haqqe artirgol inna awa hino, o ella ɗo jaka ɗum ɗo no wondi e mum. Jooni non ɓe ndaara, imma ɓe firta ngeygu ngun few, sooduɗo on o hetta mbuuɗi ko ittunoo kon. Ma ɓe itta coggu ella on. Ɓe wiyete, yani, qimatul aybi. Inna jooni ɗum ɗo fewndo, si tawi no hara no moƴƴirnoo ni, ɗo ko 1 million ko mi yoɓunoo kon ella o alaa ɓayre en fotti e prix. Kono non ɓay jaka on ɗum no wondi e o ella ɗo, jooni ɗum mi waawataa soodugol ɗum si wonaa 700 000. Jooni o 300 000 ɗon ko ɗum woni qimatul aybi. Ɓe itta ɗum ɗon, ɓe kontina e ngeygu ɗum hara hino dagi. Kono ɗum ɗo ko si tawi hara anndaama pellet o ella ɗo hari no wondi e ko yeeyaa kon ado yeeyeede. Amma si tawi on tigi soodi huunde hinde hisi, O yahi kanko tigi o, ella heɓoyi ton e imma ko ka ƴawnugol, ma ka cippingol, ma ka huɓɓingol, ma e nder gollitirgol mo ngol dow tun ella yaltitoyi ton. On ella ɗon ko sooduɗo on ko kanko ronditoto. Jooni noon no waawi tawa hunde no marno ella kiɗɗo. Sooduɗo on gollitira, kañum kadi waɗa ɗon ella goo. O yiitoya oya ella kiɗɗo, kono tawa kan kadi o waɗi ella. Honno ɓe watta? Jooni yo yilto ka mo soode juuɗe mum on. Goɗɗo e maɓɓe rutta oya, coggu ella on. Imma o yiltitano oya fii coggu ella kiɗɗo on, o hendo on non, halas ella makko on, problème alaa, o hendo piihun kun o duncitora. Maa ɗum o natta piihun kun kono o yoɓita e qiima ko o bonni kon. O wattida qiima ko o bonni kon e piihun kun, o natta o jonnita oya, o hendo ko mbuuɗi ko ittuno kon fof. Ko ɗum ɓe innata hudusu illatin fil mabi'i ba'da dukhulihi fi damani al mushtari wa yuktashafu fihi aw tuktashafu fihi illatun ukhra kanat ma'a al mabi'i. Bi maana l'islamu on jaɓata goɗɗo tooña goɗɗo. Mo be ko e hendo ɓeɗo haqqe mum on. O wi ɗo, "Wa uhdatu sanati min al jununi wal judhami wal baras." Ƴettugol noon garanti fii hitaande fof, en wi ɗum ɗon ko wonta o ko ka jiyaaɓe ɓen, ko ka neɗɗo, parce que ko lutti kon fof ella on feeñay, anndoto kisan, parce que wawata suuɗude kañum. Kono neɗɗo no waawi suuɗugol, no wiirɗen noon, imma mo faala lorrugol sooduɗo on, ma himo faala heɓa, yani yo ngeyngu ngu timmu tun, yo no sorto e juuɗe o ɗo joginooɗo mo, o yaha e juuɗe goɗɗo goo. Mo waawi suuɗde mo, o fanka. Kono ɗum wawata wonde hitaande fof hara feeñaali. So ɗi ñabbeeli ɗo, o wi jununu ko feetere. Wonata e nder hitaande nden fof wontinde wonde feetere hara feeñaali. Wal judham, judham ko ɓeeta kon ɗamajan, ko nawnaare nanngaynde, wonande hakkunde guri e teewu, nannga ƴiiƴan ɗan, waɗay haa wano kolli ɗin taƴa, kolli juuɗe e kolli koyɗe. Baras ko bade, yani ko nawnaare guri, waɗa ɓuuwe, yalta, waɗa puƴe yalta. Si yalti colɗa, si guri ngin iwi, colɗa. Jooni noon ko fii on no ɓe wi hitaande. Barazi i, goɗɗo e Malikiyankooɓe, e wano e Garafi, e karamokooɓe buy ɓe inni, o ɗi ñabbeeli no waawi e nder hitaande nden no woodi fewndooji goo, saison ji goo, ɗe yaltitata. Tawa ko no waawi wonde hara ndungu ɗe yaltita, feeñata ndungu. Ko ceeɗu ɗe yaltitata. Maa ko setto, maa ko dabbunde. Jooni, ko ta wi'e jooni awa lebbi ɗiɗi, maa lebbi tati, ɗum feppondira fewndo ka ɗe yaltitata ɗon. O waɗi fusulu sana, saison ji hitaande nden fow, wonata e nder hitaande nden fow, e fewndo go aroyta, tawa ɗum ɗon nawnaande nden suusata ɗum ɗon, weeyo wongo fewndo ɗon ngo tawa nde yaltitay. Ko ɗum o naɓiri, o inni ɗum, ɗiɗo ñabbeeli ko hitaande. No waawi e nder hitaande, si a soodi yette soojo, e nder hitaande nden, a soodi mo woni lebbi 10 tun, yaltoyi mo faɗɗe, ma mo wonde e jinna, ma mo wonde e ɗe nawnaaje ɗo. Ndaarete, si tawi ɗum ko kiɗɗum, halas, ɗum garanti ɗum ɗo, ko yeeyuɗo ma on, himo annduno ɗum, o yeeyima. No waawi ko kanko tigi yeeyaaɗo ngol annde ene hari a wonduno ɗum, ɗum ne heɓi ko nanngi mi heɓi duuɓi 5. Ay ɗo ko marchandise wolo, so laaɓi tun ɗo problème o alaa. Anndoto ko fewndo nde nanngi mo. O wi ƴettugol woni garanti fi hitaande e ɗiɗo ñabbeeli, ɗum ɗo hino sella. No woodi ñabbeeli goɗɗi goo, wiyataake be hitaande. Ko waɗi si on tino wonde majji tun, yaltita e heña. Si tawi ko wonduɗo e, himo wonde, so hono nawna e pali, pali ɗum ɗo marataako ko neeɓi. Kono si mo wondi e ɓuuri, ma sifa wano ɗum ɗin ɗon ñabbeeli goo ɗi wawata maraade e ɓanndu ko neeɓi hara ɗi feeñaali. Kono goɗɗi goo no waawi suuɗaade ɗon, wona ko neeɓi. Virus on hara no toon, wonde yaltita seeɗa, wonde kalma. Ko ɗum si o ƴetti ɗum ɗo. Kono ɗum wonaa e fottangol karamokooɓe ɓen fof, kono ɓay ko e Maalikankoɓe ɓen e janngande, ko ɓe wowli kon ƴettanen ɓe ɗum ɗo. Ɗum ɗo fof no ko bee heɓa tabita e ko tawata sikki sakka alaa e muɗum wonde o himo wonduno e nde nawnaare ɗo. No waawi hara o aldaani nawnaare nden few, o yeeye, wona ɗon seeɗa tun, nden nawnaare heɓa mo. Si tawi ko ɓaawo o iwi e jeyal yeeyuɗo on, o wonti e jeyal sooduɗo on, ko ɗon kala ko heɓi mo ɗon, ɗum ɗon haray ko sooduɗo on, ko kanko jogii garanti, kanko ronditoto, kanko jogii perte on. Ko ɗum waɗi Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Ad-daman bil kharaj." Garanti on, so a yi tani, mana tono on e tana on no humondiri. Ko hendotoɗo tono on wo, si tana kadi yaltiti, ko kanko ronditoto. Ko ɗum waɗi sellata ka yeeya huunde nde a jeya few, pirin poncon a jeya, yeeyande to, heɓa toon tono. Tawa si perte yani e mayre to, ko e hoore jeyɗo nde on ko toon yanata, sellata. Ko ɗum waɗi ɓe banotooɓe ma yo jogii place mum, mara marchandise mum. Ara landoɗaa mo, ene yamari ɗo 12, ɗum ɗo 12 mum, lan faala 12 ɗum ɗo, tawa ko koye jowoy tun o mari. O ina no woodi. Parce que mo anndi no woodi ka o yaha, o ñawloyo, o waafoyo. Hii no woodi, hii, mi alaa jen, toole ɗo, toole, ɓannande jullere jooɗoɗaa. Habbira no mi ɗarɗo, mi ɗarɗo. O faamina ka magasin makko, o ne yahande. O tama juuɗe ɗo, haa o tawoya e partenaire makko, patron makko. E addina ɗon, e miɗo lannda ɗo 12 ɗum ɗo, ardina ɗon 12 ɗon heña. Koye marto ko jowoy. Yon adde ɗon kiisa 12 fof nde wootere. Hiɓe anndi prix hakkunde maɓɓe. O ina hinna ɓe. O jonnira mo prix mo o woowi jonnirde mo on. O doga wara o tawa e alaa jenno tooli. Awa hino ɗo, hino tawa waɗi en mbus poore o. Ɓe haldino prix, o jonna mo o hendo mbuɗɗi. Dagaaki. Garib, no waɗeede ka alaa kay waɗeede. Waɗeede. Ko fii honɗum haɗi dago? Ko sabu o uhuda ɗo. Fewndo ko o haaldide oya, jooni innen 12 on, o yeeyi mo 1 200 000. O heɓi toon 100 000 tono. Mana ko 1 100 000, ko ɗum o ƴettirta e juuɗe patron. O hendike tono 100. On 100 000 woni tono makko. Ɓe haaldi, ɓe fotti pise. Ngel, ngeygu ko haaldi fotti. Ɓay ɓe haaldi, ɓe fotti. Ɗum ɗon woni jooni ko ɓe hay ɓe serti kadi ka majlis ɗon. Haala alaa. So addoyi ko be oya sooda. So immino kadi o yahi o tawi butiki ɓe yaha on no huɓɓi. O sumude. Sumi haa ɗaanike. Est-ce que o innano ɓe, "Ha, ndaaron hari, mi haalidi e goɗɗo fii 12 huunde kaari, ɓay non hari men haaldi, jooni haray be mi jonna on, coggu ngun ko min perdi." Est-ce que o waɗay ɗum? O watta ɗum. Ko yaro, "Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun." O yiltora ɓawre ɓawre. O yaha o yeeto ɓe no, "He, mi heɓoyaali nani." Ɗaɓɓiro e nokku goo. Idan, si tawiino hara patron on nde cippinta ɗon, o noddi o ne, "Oustaz, wallahi ɗon foti e wallude. Ɓay noon on mara ɗum jooni, ƴette ɗum ɗo, ɗo 12 10 waɗon senngo ɗo. Ɗum ɗo woni e konti mooɗon. Mi ñawli on yeeyon. On tumaati yoɓiton mi, yoɓiton mi seeɗa seeɗa." Oustaz en ƴetta waɗa feere. Yeetogol ɓe, "He, ɗum ɗo taw memu ɗo nani, si goɗɗan ɗum ɗo ko min jeyi. Ɗum ɗo ko konti an. Konti an." Voilà. Ɗum ɗon si tawi butiki on sumi, haray oustaz en kañum kadi ɓe perdi ɗin ɗon goy. Ko ɗum waɗi ɗon no dagi ka oustaz yeeya ɗum to e sifa muɗum haa gayna, haaldida e makko, inna habbolan ɗo, ara ƴetta ɗum ɗon naɓa. Puisque naati e daman makko, naati e compte makko, e garantie makko. No gasa, muallif on o wowloyay ɗum ɗo, o ɓeydoyay ɗum ɗo yeeso. O wi, "Wala ba'sa bissalami fil urudi war raqiqi wal hayawani wat ta'ami wal idami bi sifatin ma'lumatin wa ajalin ma'lumin." O naatanen e masala keso, noone e nooneeji e ngeygu. Ko wiyetee kon salam. Salam, no wiyee salam, no wiyee salaf. Ko ñamaande. Huwa dayn. Ko ñamaande. Kono ɓe anndin ɗum ka istilah, huwa bay'u mawsufin fi dhimmati bi thamanin maqbudin fi majlisi al-aqdi. Bay'u mawsufin fi dhimmati bi thamanin maqbudin fi majlisi al-aqd. Ko yeeyugol huunde, taban ɗum ɗo kadi ko yeeyugol huunde nde alaa. Ko yeeyugol huunde nde alaa, kono nde sifaama fii mayre haa laaɓi pos. Kono ko e ka daande yeeyuɗo on woni. Yeeya nde coggu mayre on jonnee ɗon ka ɓe haldi ɓe fotti ɗon. Yeeyuɗo on henndoo ɗon coggu ngu. Ko ɗum woni salam. No gerta noon ka men ɗum ɓaawo ɗo, ɓe wallingol kaalisi coggu ñaametee dabbunde. Woɓɓe naɓa wano setto maa ndungu, naɓa wallina kaalisi, woɓɓe naɓa e 10 millions, 15 millions, 20 millions, mo ɓe no ɗumannori o. Wallina ɗum ɗon fii heɓa ɗon, ɓe halda prix dabbundeejo, na prix wonɗo, na ko ɗum wona yeeyede kon fewndo ɗon dey. No waawi jooni fewndo ɗon ara, kilo maaro no yeeye 4000. On si ko dabbunde, ko 2500. Ɓe halda prix 2500. O adda mbuuɗi ɗin, jon ngesa mban ƴetta ɗin mbuuɗi, duncitora. Ko yeeyaa kon, marchandise on, ko honɗum? Ko maaro. Ko sifaa non kadi, maaro kaariho. Tawa kadi no anndaa ko kilooji jelu. C'est ko be prix on waɗe multiplier e annde ɗi mbuuɗi ɗo ko haa kilooji haa sabakaari heɓoyta. No sella waɗugol ɗum fii maaro, no sella fii foññe, no sella fii kaaba, no sella fii bantara, no sella fii ngawri. Kala ñaameteeji ko tawata si yaltoyi, gabbe ɗen haray no fota. Wonta ɗum ɗa no njanɗi hitaande goo, tawi no njanɗi hitaande goo no fanɗi. No dagi. No waawi naatude ɗon kala ko tawata si rimoyi, taway ko jarru gooto. Anndi no woodi goɗɗum goo hara wonde arayere no njanɗi, wonde no fanɗi. Wano o koye buudi hoy ɗuma. Pastèque. Salam gassa e koy. Ko waɗi wonde taway rimay ko njanɗi, wonde ko fanɗi. Wano kore. Salam gassa e mum, parce que o haray no ɓurdi. Yarli no waawi fuuñe. Fuuñe no ara ɓurdugol. Kono fayda ko ɓurta kon haray ko seeɗa. Almuhim ko tawata aroyay goɗɗum hara no njanɗi, wonde hara no fanɗi, salam wattaako e muɗum. Parce que si salam waɗaama e muɗum, an jonnuɗo mbuɗɗin on, an hiɗa tanƴini ko yaltoyta kon ko moƴƴi kon. Si yaltoyi noon tawi na ko sikkuɗaa kon, aroyni, ko ɗum ɗo de, ko ɗum, min kadi na, min ko ɗum ɗo rimi, ko ɗum ɗo woodi. La ilaha illallah. Si mi annduno. Kono anndi maaro, fof no annda, dabu si ko maaro, si ko koña, si ko yaaka, si ko junjumi warto, fof ko noone gooto. Ko noon kadi foññe on. Ɗum sansata, yataande ɗe hikka ko gabbe njane foññe men heɓi fotayɗe ni. Mais ko rowani ko gokkitoyno wonno, non, ɗum dabit. No dago. O addaali ɗo, o addi ɗo, watta aami ñaamete. Ko ñaamete mo tawata waylata, sansataako. No sella e soppooɓe tugi ɓen, ɗa waawi naɓude mbuɗɗin jonnaaɓe. Inna fii tugiije Kono ɗo na ko'e tugi ɗen watta. Na ko'e tugi ɗen watta, ko'e tugi 10. Se ko'e tugi ɗen no waɗi ɗa no janɗi ɗa no fanɗi. Kono sa inni joni sariyaare 10 tugiije mannaɗe ɗen, ittaɗe ka hoore tugi ɗen, ma kiloji ha sabakari, ma tankonwal ngal ɗo ha sabakari, ma fifaru ndu ɗo ha sabakari, ɗon problème ala no dagi. Kono noon si ko goro, ɗon si tawi ko kiloji ma sariyaje, ko eteteɗum ma ko peseɗum no dagi ella wala e mum. Kala ko tawata wasfu on yandabit no sella. O wi fil urudi. O wi wala ba'sa bis salami. Ella ala e ñawlagol. Mana ñawlagol ngol ko jogiiɗo ñaamete on, jooni woni e ñawlaade. Adduɗo mbuuɗi wallini on, on woni ñawluɗo. Hendiɗo mbuɗɗin gollitiri e hoore yo o, ko honɗum o haani jonnoyde dabbude, o haani jonnogol dabbude huunde kaari, oɗo woni ñawliɗo on. Ɓe nayi al muslim, ko noon wirte, al muslim, ɗo wona julɗo. Al muslimu ko ittuɗo mbuuɗi wallini coggu ñaamete dabbude, ma coggu hunde moƴƴinaaka taw ka usine si nde moƴƴinaama. Al muslamu ilayhi, ko jonnaaɗo mbuɗɗin on ƴetti mbuɗɗin consomi, fii no anndi no ka daande mum ɗo huunde kaari. Assalamu ko mbuuɗi jonnaaɗi ɗin. Al muslamu fiihi ko marchandise ma ñaamete halda ɗon, yani wona ɗo yeeyede on. Oɗo masala ko ittintinnaaɗo e ko harmi. E wino ta goɗɗo yeeyi ko jeeya. Lano maaki, "La tabi bima la tamlik," aw "La tabi bima laysa indak." Ɗum ɗo noon ko yeeyigol ko mara. Waɗi, sa yahi joni fewndo remugol, ma fewndo soppu. A yahi fewndo soppuru. A tawi soppo remo jogiiɗo, faalaɗo wadde ngesa ma. Ayni miɗo addi ɗo mbuuɗi, ɗam faala wallingol ɗo mbuuɗi, ko ƴetta ɗi mbuuɗi ɗo fii maaro dabbunde. O inna miɗo haa ton jini. Ihi, ko jelu. A, dabbunde, nde dabbunde feƴƴinoonde ɗo, kilo maaro wumo, ko yeeya ko 2000. En awa jooni en waɗi ɗum. No gasa fewndo ɗon, kamɓe woni yewtugol ɗon, kilo maaro no yeeye 3500, 4000. Ɓe halda ɓe fotta. Hay, mo soppude nen. Imo soppude, hay o remaali taw. Imo jogii ko maaro ko woni e yeeyude ɗon. Hein? O jogaaki kan, ka. Oɗo masala ittintinna. Sabu yimɓe ɓen no jogii haaju e muɗum moƴƴi. Golloɓe ɓen no hato jini e fon ko ɓe gollira. Sa mara mbuuɗi a gollata. Njulaaɓe ɓen no faala marchandise hoyɗo. Si wonoyi haa satti, ko ɗum weli heɓude ko dabbunde. Si aroyi dabbunde, tawi faalaaɓe ɓen no ɗuuɗi, fii kala ko dabbunde, kono prix o montay jooni. Ko ya molto noon sooda fewndo ka wonal taw dabbunde ɗon, prix dabbunde on, ɗon a heɓi tarakhus, yani a hendike marchandise hoyɗo prix. A anndi mo bee heɓi nafoore. Jon ngesa mban kadi hendike ɗo jooni hono 2 millions, 3 millions. Mo waawi yoɓude soppooɓe, yoɓa remooɓe, ɗum an no o heɓa no ñaamira haa o haara, o wakkilo. Ila mo bee naftori oɗo masala ittintinna dali makko on no ka deftere Allah, no ka sunna Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ka deftere Allah, Abdullah ibn Abbas o inni, miɗo waawi wondugol wonde o aya ɗo, "Ya ayyuhalladhina amanu, idha tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubuh." O inni, miɗo waawi wondugol o aya ɗo ko faandi ko salam. Amma ka sunna Allah sallallahu alayhi wa sallam, ari ka sahihain, قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وهم يسلفون في الثمار في السنة والسنتين والثلاث. فقال: من أسلف في شيء فليسلف في كيل معلوم أو وزن معلوم إلى أجل معلوم، أو كما ورد في الأثر. Nelaaɗo ko o seeni Madina, o feri, o ɓaŋi Makka, o seeni Madina, o arno o tawi hiɓe gollondira ngal gollondiral. Hiɓe naɓa mbuuɗi fii tamarooje ɗen hitaande, maa duuɓi 2, maa duuɓi 3. Lan jogii jardin tamaro. Adda mbuuɗi inna lan ya faalaa ɗo kilo 500 tamaro dabbunde. Taw hay ɗe finaali taw. Mi jaɓa. Halden prix, mi jaɓa mbuuɗi. Goɗɗo goo aroya, inna miɗo faalaa tamaro dabbunde kilo 1000. Min, ɗee ɗo goɗɗo tanike soodi. O inna awa ko arata. Min na gasi addu, ƴetta. Goɗɗo artoya inna miɗo faalaa kilo 1500, masala. Ɗee tamarooje maa ɗo, o inna, min na ha, hikka wo ko arata o goɗɗo ƴetti, haray ko artoyto. O inna awa, ƴetta. O ari o tawi kanko na sala salam ɓe gerdira non. O inni, o rectifiyani ɓe, o inni jooni, mo waɗiray non, yo ɓe haldu, ɓe fotta ko kilooji jelu, ɓe halda prix on, ɓe annda kadi ko mbuuɗi ko o jonni ɗon kon, ko kilooji jelu ɗum hawrata, so tawi ko kilooji ɓe yaari. Maa ko sariyaari jelu ɗum hawrata, so tawi ko etugol ngol ɓe yaari e mum. Lekki sonkoygol, en, ɗum ɗo e min ko ɗum ɗon mi sikkuno, ɗin ɗon ɗi hawray kilo 200. O woy, ɗin ɗon, ɗin ɗi we, ko kilo 150. Ko yo ɓe haldu haa ɓe fotta, ɓe annda ko kilooji. Haa sabakaare oya joganii mo, maa si ko ette ɗum ɓe annda ko sariyaare, haa sabakaare oya joganii mo. Almaaki ila ajalin ma'lumi. Yo ɓe anndu kadi ko fewndo honde o yarata ƴantugol. Yanno sella ko ene jooni ara e dabbunde. Dabbunde no yaaji, no waawi wonde ɓuri lewru. Fof ko dabbunde. Si en waɗi ɗum wiigol dabbunde, al jazaz wal hasad. Sooduɗo on, himo hawji hendagol. No waawi fuɗɗo ɓendugol tun, o ara o daro. Awa, ko haaldanoo kon. Mi ari. E, onon kadi. Menen hay men heɓaali ukkundumo ko men mettora. No gasa ara sonko. Kono yo ɓe haldu, awa, mi aroyay 15 novembre, mi aray. Ma fin de novembre, mi aray. Ɗon, yani si hewti ñande 15 o ari, awa, mi ari. Ɗon alaa haala, o alaa ɗon. Si wonaa yo ɗaɓɓuto jonnam. Laaɗo maakani ɓe ɗum ɗo. Nelaaɗo tabintini ɗe golle ɗo, sabu hatongol yimɓe ɓen e o alhaali ɗo. O alhaali ɗo no hiɓe hatonjinno e mum, kono fayda ko enen ɓuri hatonjinde mum fewndo ɗo. Si tawi a jogiiɗo jooni atelier, maa hiɗa jogii usine, ɗa moƴƴinde piiji, yeeya. No gasa hatonjina e fon, hatonjina jooni e 500 millions, amaraaɗi. Fii ko sooda produit, ko yoɓa gollooɓe, ko soodoya aalaaji, ko waɗa ɗum ɗo, ko watta ɗum ɗa. Si goɗɗo ɓe ari ɓe waɗi commande, innen jooni ko moƴƴinooɓe sabunde jamaande. Goɗɗo arani miɗo faala ɗo carton 1000. Ɓe nawa, werse. Ko honde aran toon? Donc mi aroyay o, ɗo ko tuma ko fin de mois waawton hendaare. Ɓen ɗon wersa. Goɗɗo kadi ara waɗa commande. Miɗo faala guluuji ɗiɗi, carton guluuji ɗiɗi. On no kadi wersa. Machallah. Yaha haa ɓe heɓata jooni 300 millions, 400 millions. Ɓe ƴetta ɗum ɗon, ɓe yoɓa gollooɓe ɓen, ɓe yaha ɓe sooda produit ji ɗin, ɓe waɗa ɗum ɗo, ɓe waɗa ɗum ɗa. E to ɗo e délai ji ɗin ka hewta ɗon, tawa ɓe produit ɓe jonna. Ɗum ɗo ko salam no dagi. O wi, "Wala ba'sa bis salami," yani o wala ba'sa maana yajuz. No dagi bis salami, e ɗum ɗo ardingol coggu ngun habboyo ko soodi kon, fil urudi, ka marchandise ji, urud. Ko kala ko wona mbuuɗi. Kala ko wona mbuuɗi, ko arad, arad. Kono ɗum ɗo wona itlaq. Ko mimma yandabitu, ko tawata ɗum ɗo no annda, ko si, no wirɗen noon, yaltoyay gooto. Si ko ka usine, no annda, si a yeetike ɓe jooni ko ɗum ɗo, si ko ɓe poore ɓe, ko ɗen o jarru o poore ɗo. Si ko moƴƴinooɓe paɗe, inna ko sifa ɗe paɗe ɗo. Si ko ɓe conci, inna ko ɗi conci ɗo. Si ko ɓe nebban, inna ko ɗan o noone ɗo. Si mo be ko moƴƴinta ko, inna ko ɗum ɗo, ɗum ɗo haray ko no annda yaltoyay ko même ko haalduɗon kon. Si tawi ɓe janfaaki, ko ɗum yaltoyta. O wi warraqi e jiyaaɓe. No waawi ara jooni ɗo, mi mara yette soɓe ɗo, miɗo jogii noon, kono awa horɓe hiɓe sowi. Jonna e mbuuɗi, haalden fii paykun, ko paykoy nayoy. Wowla sifaaji ɗin fof. Taw hara ko ni o sifori, hara o ɗokkiɗa, o alaa taagu mansen, o ɗumannaaki. Jenno kadi duuɓi ɗin. E haldu duuɓi ɗin. E sifo ko tawata, si ɗum ɗuytike e on tigi, prix on ɗuytoto, ɗum ɗon fof sifo ɗen haa laaɓa pos. Wal hayawani e mummunteeji ɗin. Taban kono ɗiɗo masalaji ɗi no yeddondira moƴƴi. Kanko o ñoggu tun kono no yeddondira. Ko waɗi yimɓe ɓen e daabeeji ɗin no aroya hara sifaaji ɗin no serti e noon tigi faalirano. Woɓɓe ara no njanɗi, wano daabeeji ɗi jooni no ayrima jooni hara inna ko mi faala ko tatiiji. Mi faala ga'i tatiiji ɗi 10, 15. Maanaam faala debbi. Ɗiɗiiji, ɗiɗiiji. No ay ara tawa ko ngaanni ko tatiri yo, kono ɓanndu ndun ko ɓanndu ɗiɗiiri. Ka. Jooni noon ɓay ɓe inni ɗon fayda la yandabit. Fi kala farqu on wonde haray no ɗuuɗa foti, woɓɓe daginaali few. Kono no annda no ɓurda, ga'i tatiiji ɗiɗi, hara ɗi fof ɗi rimida ñalaande wootere. Ɗi wona haa ɗi heɓa duuɓi 3, tawa si ɗi ɓattondiri, tawa ndiɗa no ɓuri ndiɗa. Ka. Kono ber ɗum ɗon ɓe inni, mimma ta'arafa annasu ala al afwi anhu. Ko yimɓe ɓen no wowti sifa koye on différence ɗon, yimɓe no yaafondira ɗum ɗon. Wa ta'ami e ñaamete, en sifike fi ñaamete o. Wal idami e ko maafirte kon. Masalan, wano ojji, kenda. Sella ko waɗa ɗum salam. Naɓa jonna goɗɗo mbuuɗi, e fii nete on. Haaldon ko kilooji jelu maa, ko pooti jelu maa, ko honno. No sella. Ñamaku kadi no sella, ka waɗa salam e ñamaku. Goɗɗo jogii jardin ñamaku. Woni ko ñamaku pereeɓe ɓen, pere nden nden. Woni ko ɗum ɗa, madama ko kilooji woni ɗon. Ɓay jooni ko kilo wona e gollitireede. Ko kilooji haalduɗon, maa si ko sariyaare kadi haalduɗon, ɗum fof haray no sella. Ko noon wano bene, wano tiga, ɗum ɗo fof ko idaamu jeyaa. Ɗum ɗo fof no sella waggol salam e muɗum. Jooni noon, ɗii ɗoo piiji wi'aaɗi ɗoo no sella waggol salam e muɗum, o addi noon sifaaji ɗin, maa shuruutuji ɗin. O wi bi sifatin ma'lumatin. Yo taw hara ko ko wona e waɗede salam fii muɗum, ɗum no sifa haa no laaɓi pos, no wa'i wa si tawi hino ɗon. Si tawi ko produisete e usine, on sifoto si tawi usine o no produisa piiji buy, ma on genre ɗo no waɗa goɗɗum no janɗi, goɗɗum no fanɗi, wowlon numéro on. Sifo ɗon, si ko couleur, si tawi couleur ji ɗin kadi no woodi, aray sertugol couleur ji ɗin no joue ka prix, ɗum kadi on tigi sifo couleur, couleur hombo. Bi maana ko yo sife haa ko wiyetee kon jahaala, anngal anndugol ngol ɗum iwa few hakkunde wonɗo e soodude on jonnuɗo mbuɗɗin ɗo no habbi e kanko jonnaaɗo mbuɗɗin on wonɗo e produisde jonna on. Yo taw hara no laaɓani ɓe pos, hara niwre alaa toon few, no henti. Ɗum woni sifa. Wa ajalin ma'lumi, a lajal hara kadi hingal annda. Maana lajal ngal hino annda, Ko honde no wirɗe non naane. O sifa ɗo, anndugol embere nden ko jelu. Si tawi ko watte kilooji, annde ko kilooji jelu. Si ko ko limete, wiye ko douzaine ji haa saabakaari. Si ko ko ette, wiye ko mètre ji haa saabakaari. En tout cas, ɗum ɗo no jeyaa e ko anndinta ko ma'lum, sifa ma'luma, anndugol kammu on, e embere nden, e limoore nden, e sifa on. E lajal ngal noon ko honde oya aranta. Hiɓe ɓeydi, ɓe yanñi e nokkeeli goo jooni ko honto o hettata ɗum. Si tawi jooni ko ka usine, ɗum no annda aray, ko heewi kon, si a wallinoyi ko a yahanta kadi ka usine, ɓe warne bon de sortie, yaha yaltina. Si tawi aada no yaari wonde ko usine on naɓante ka place ma, ɗum kadi aray, ɗon wowi, ɗon anndi. Si tawi aada yaha ko ɓe sifo ɗon taw. A, on addanane nokku kaari, ma mi arana e nokku kaari. Si tawi ko ñaameteeji ɗin ka gese. Ɓe wi yuhaddadu makanu taslim. Ko yo wowle ko honto o hendoyto ko maaro makko. Si ɓe wowlaali ɗum, no gasa son ko waɗoya. Joom maaro kon, o innoya ara maaro kon, ka ngesa mi eti ko ga, mi yaaɓi, mi wesi, mi loowi e saaku hino, ton yaha. A, owe, addu ko ka hoggo. Oy na, owe mi adanta, mi adda ka hoggo few. Wona sonko. Si tawi ɓe yewtuno law, maqatil huquq inda shurut. Si ɓe yewtuno law, ɓe laɓɓini, a, min noon mi ƴetti ɗi mbuuɗi mon ɗo, fii, kiloji 700 dabbunde. Kilo on ko prix haa saabakaari, ɗum ko hawrata ko haa saabakaari. Kono noon, mi naɓanta on ko haa ka hoggo dey, on aranay ko ka lon ɗo. Fotton e hoore ɗum haala lanni. Ma o yeyna, on naɓay ko haa ka, a naɓay ko haa ka suudu. Min ko ka suudu mi yahanta ko. Ɓoyna awa mi jaɓi. Ma a naɓay ko ka magasin an, ka marché. Awa mi jaɓi. Ko waɗi wonde eggingol piiji ɗin itta ɗo, naɓa ɗo, no jogii taklifa, no jogii fere. Si ɗum yewtanaaka, law, aada yaha, sonko aray. O wi, "Wa yu'ajjalu ra'sul maali." Ra'sul maali ko ɗum woni salam on, yani mbuuɗi wonaaɗi e jooni e soodireede, ko wona e ñawleede. O wi ɗum ko yo yaccine. Si wonaa ɗum, haray woni yeeyugol ñamaande ñamaande. Sen haaldi ɗo jooni, min miɗo jogii ngesa. En haaldi ɗo, a jonni lan ɗo 5 millions fii, 50ji 30 dabbunde. Ɗum ko ɓaawo masalan, wiyen ɓaawo lebbi ɗiɗi. En haaldi, en fotti ɗum, en serti ka wonɗen ɗon. Mi jonnaali ma 5 millions. Jooni la ñawli ma 5 millions. A jonnaali lan maaro kon 50ji 30, ɗa ñawlimi ɗi. Woni yeeyugol ñamaande ñamaande, ɗagataako. Kono Maalikankoɓe no addi ɗo ɓe ittintini. Kono la yuwafaquna alayhi. O wi, "Aw yuakhiruhu ila misli yawmayni aw thalathatin." Ma o nenna jonnugol mo ɗin mbuuɗi ɗon mberu wano balɗe ɗiɗi ma balɗe tati. Min na jooni awa faɗɗi janngo mi adda e mbuuɗi nani. O wi, "Wa in kana bi sharti." No dago kamɓe ɗo, ka maɓɓe ɗo, hay si ɗum ko sharti. Mi inna ha, mi jonnete ɗi mbuuɗi fii maaro dabbunde. Kono noon, ko si tawi ko faɗɗi janngo mi etta mbuuɗi, na jooni ƴantatami ɗi. Kono sellata. Ɗo Maalikankoɓe ɓen ɗo, kamɓe ɓe wedde ɗum ɗo, ko min mufradatil madhab, la yasih. Sabu no ara yani, kan Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, naha an bay'il kaali, al kaali bil kaali, al kaali bil kaali. Ay, bay'u dayni bi dayni. Huna, hasrati sura. Donc, be on tigi jonna ɗon. Jooni, luttira sengo woto. Min mi jonnami 5 millions o. Jooni, miɗo jogani ma 50ji 30. Dab ka, lajal ka haalduɗen ɗon. Ñamande wontira sengo woto. O wi, "Wa ajalu salami." Ahabbu ilayna an yakuna 15 yawman aw ala an yuqbada bi baladin akhar. O wi lajal, délai, fii o salam, nde huunde soodaande ma wallinaande mbuuɗi fii mum. O wi ko kanko ko ɓuri mo welde, taban o ahabbu ilayna, ɗo wona malikiyankooɓe ɓen fof. Kanko mo allif on no o wi ko ɗum ɗo ɓurani mo. O wi ko ɓurani mo ko yo taw hara délai on ko fanɗi o ko fanɗi, orde ka oya hendi mbuɗɗin ɗon, heɓi o jonnitogol oya ñaamete on, yo taw hara yoni balɗe 15. Ko fii honno ngo wiiri ɗum? On anndi, si tawi ɓattondiri, no gasa hara piriiji ɗin sansaali. Si tawi fewn ɗo ni, kilo on ko 4000. Tawi a jonni mo ɗo hannde mbuɗɗi, fii ya hetto e maaro ko janngo. Hakkunde hannde e janngo haray prix no gasa sansaali. Haray ko honɗum, haray honɗum woni nafoore? Nafoore nden ko si tawi oya fewndu ka o sotta ɗon, prix on no ƴawi, par rapport fewndu ka o hettoto ɗon, ka o hettoto ɗon haray prix on cippike. Kono si changement alaa, haray ko sengo woto naftori, ko ñawli ɗon tun naftori, kono haray ñawlaa ɗon kañum naftoraali. O wi noon, ko ɓuri heewde kon si woni nder balɗe 15, haray prix ji change. Kono ɗo duwaaka happireede balɗe 15. No waawi balɗe 15 hara prix changeali. Hara ko même prix wonno ɗo. E nde yontere ɗi feƴƴino nden, ko on kadi fewni fewndo. Ko o foti wiide, wa ahabbu an, aw la budda an yakuna al ajalu fi amadin tataghayyaru fihi al aswaq. Ko yo taw hara hakkunde ka oya jonni mbuɗɗin, o ñawli mo ɗon, e ka oya yoɓitoyta mo ɗon, yo taw hara dumunde wonɗo ɗon on hara prix ji ɗin change, hara marché on change. O ittintin ɗo o wi, illa aw ala an yuqbada bi baladin akhar. Si tawi woni timmata balɗe 15 hakkunde o jonnugol mbuɗɗin, o e hettugol ko o soodi kon, timmata balɗe 15, yo taw hara ko e leydi goo o hettoyta. Sabu na sansugol leydi ndin, no waawi prix on sanso, no waawi ko yeeyetee ɗo kon, na ɗum yeeyetee Sérékoré. Maaro ko yeeyetee ɗo kon, no gasa na ɗum yeeyetee Sérékoré. Masalan, no waawi jooni o jonna mo ɗo mbuɗɗin, o inna mo faɗɗiti janngo, yaha maaro kon, haray maaro kon no Sérékoré. Inna ɗaɓɓa ton ko hendano ma maaro kon ton. Sabu sertugol leydi ndin, sertinay prix on. Jooni si tawi ɗo haray kilo on no yeeyede ɗo 7000, to eno yeeyede 5000, ɓe haaldi prix 5000 on. Donc haray tagayyarat al aswaq. O wi si ko ɗon haray no sella, kono si ko leydi wootiri, nokku ngootu, yo jonnu mo ɗo, o ñawla mo ɗo mbuɗɗin, tawa kadi ko wa janngo ma, faɗɗi janngo ma, e nder yontere non o henditoto maaro kon, tawa ko même prix ko o soodirnoo ko, ko même prix woodunooɗo on, mo ɓe haaldi on, ko on kadi fay, huunde ko changé alaa. Haray, njuloyaagal ngal haray marsaali. Njulaajo on faalaaka ɗum few. Sooda huunde, yaha tawa kadi ko même prix ko sooduɗaa kon, ko ɗum yeeyitirta, haray ma fi faayida. Haray nafoore alaa. O wi, "Wa in kanat masafatuhu yawmayni aw salasatan." Ɗum ɗo fof ko faala etaade. Ko o wi jooni hara hakkunde leyɗe ɗen ɗiɗi, ka o jonni mo mbuɗɗin on, e ka o henditoyto marchandise on ɗon, hara no woɗɗondiri, hara no waawi yaareede, seppireede balɗe ɗiɗi ma balɗe tati. Maana ɗon haray ɓay tun woɗɗondiri, no waawi wonde hara prix ji wonɗi to ɗin e wonɗi to ɗin wonaa gootum. Ko o faalaa wiide, salam, nafoore mum nden, ko yo taw jonnuɗo mbuɗɗin on, fewndo ko o jonnata mbuɗɗin ɗon, ko woni soodde kon, prix on fewndo ɗon no toowi. Kono ndehi mo hettoya ko o soodi kon, tawa ko prix hoyɗo. O hendo ka hoyɗon o manka, si prix toowoyi, o yeeyita. Ɗum ɗo non, no waawi waɗirde sabu sertugol zamanu on, no waawi waɗirde sabu sertugol nokkuuji ɗin. Si ko sertugol zamanu on senndindiri prix ji ɗin, alhamdulillahi, ko ɗaɓɓanoo kon heɓike. Si tawi ko sabu sertugol nokkuuli ɗin, Kadi haray fayin ko ɗaɓɓanoo kon heɓike, mo bee maɓɓe naftori. Bi maana ko mo bee yo naftor. Oya yo naftor hendagol mbuuɗi ɗin, utiliser ɗon e haajuuji muɗum. Oya naftora soodugol prix hoyɗo, yeeyitoya ko satti. Faamike ka? Wa man aslama ila thalathati ayyamin yaqbiduhu bi baladin. O wi'i mo ñawlini noon ɗii mbuuɗi fii huunde, tawa o hendoto nde ka leydi makko ɗon, tawa ko balɗe tati kadi wonata, hara o hendike nde. Bi baladin aslama fihi, nokku leydi ka o ñawli ɗon, faqad ajazahu ghayru wahidin min al ulama'i wa karihahu akharun. O wi woɓɓe goo dagini ɗum, woɓɓe goo añi. Maana o kariha ɗo ko maana mana. Woɓɓe goo wi ɗum ɗon haray alaa, puisque ko njofoyaagal. Jooni si tawi on tigi ko gootel e piiji ɗiɗi. O jonni mo ɗo fii saaku 10 maaro e nder balɗe tati. Oya addoyi on saaku, o hetti balɗe tati feƴƴi, o hendike on saaku 10 maaro. Ko imma hara kon fewndo ɗon ko yeytete kon ko même prix ko o ñawlindirnoo kon, haray o naftoraali. Maa no gasa hara ɗuytike. Haray woni komoojo njofoojo. Kara han ɓeydorta ɗon prix, ɓeydorta ɗon hakkunde ɗon. Jooni saaku o jonnira ɓe calcula saaku maaro kun 250. E nde, bon, o addu e maaro kon o nder balɗe tati. Kani ko jogiiɗo ngesa. O hendoyo, ɓaawo balɗe tati o hendoyo kun saaku kun tawa kun feƴƴi 250 000. Kara han. Ko waɗi woɗɗaali. Kono gasa o mari kun ɗon jooni, tawi ko o hendoyto kun haray yoni e lebbi tati, lebbi nayi, gasa hara, ara variation waɗi ka prix ji. Woɓɓe goyni o ko njulayaagal. Ko njulayaagal no sella ka jonna goɗɗo mbuuɗi fii marchandise, e henduɗa marchandise o, yeeyita no gasa perda, no gasa heɓa tono. Wi, "Wala yajuzu an yakuna ra'sul mali min jinsi ma uslima fihi." O wi dagaaki non, tawa ko itta kon wallina, e ko hettoyte kon ko noone gooto. Taho, ko wiyete ko ra'su mali salam, maana an wonɗo e soodude on, ko wonɗa e soodude kon, ko wonɗa e jonnude jogiiɗo marchandise on kon, no ayara ko mbuuɗi. Ɗum ɗon si ko mbuuɗi no fottana, bil ijma no dagi. Bil ijma yajuzu an yakuna ra'su mali salam minan naqdayn. Woni ko kaŋŋe e kaalisi tafaa ɗon, dananiri e darahim, woni ko lontiiɗi kon ɗi mbuuɗi men fewndo ɗo, ɗum ɗo no dagi. Taw si non no sella. Ka ƴetta jooni o téléphone ɗo. Inna remoowo. O téléphone ɗo, miɗo faalaa ñawlude ma o fii maaro dabbunde. Ko ɓuri selde kon konngiri karamokooɓe ɓen no dagoo, kono ɓe waɗon mo valeur, validon mo. Inna a, oɗo ko jeelu fewndo ɗo yeeyetee. Annduɓe fii téléphone ji ɓen ɓe yaha ɓe inna wona oɗo fewndo kono 2 millions o yeeyetee. Calculen noon jooni on 2 millions, halden prix on dabbunde jooni, prix on kilo maaro ko 3000. On 2 millions ɗon ko kilo jeelu heɓata. Enen ko kilo guluuji ɗiɗi. Ƴetta téléphone on jogoɗa. Si dabbunde ari, lajal ngal hewti, ko on ɗo jonnataami kilo maaro guluuji ɗiɗi. Tawi. Yarli no sella ka mi adda maaro tigi. Mi inna hino ɗo saaku 10 maaro. Ko mi faala ko'o, ko ñawlugol ma ko'o fii maaro dabbunde. Ɗum woni, jooni woni ko yeeyetee kon e ko soodirtee kon ko noone gooto. Dagataako. Fii honɗum? Maana fayda woni wattutugol wattutugol noone gooto wonaali junngo e junngo. Ɓay ɗon ko imma, mi innama o saaku 10 ɗo, ko fii saaku 10 maaro dabbunde. Ɗo, yani, konti jooni woni ko ñamaande. Si tawii ko ɗon, haray no dagi. Jooni mi ñawliima saaku 10 maaro ɗo, fii a yoɓan saaku 10 maaro dabbunde, kono ko nafsu ko maaro ɗo, no ko wayi ni net, ko kanko. Ma mi inna o saaku 10 ɗo, ɓay fenɗo si o yeeyaama ɗo, o heɓay ono 2 millions. E sifa makko saaku 10 dabbunde heɓata hay 1 million 500. Jooni ko fii saaku 20 dabbunde. Hada la yajuzu. La yajuzu hada bil ijma. Li annahu daynun jarra manfa'atan. Sabu ko ñamaande pooɗande ñawluɗo on nafoore. Lislaamu jaɓataa mukk. Yaa ñawlir fii intérêt. Ko ɗo lislaamu e garbu luutondiri, ko funnaange hirnaange luutondiri. Garb, ɓe waɗiri kamɓe ñamaande ko ɗaɓɓirɗum. Lislaamu inni ñamaande na ɗaɓɓirɗum few. Ñamaande ko wallirɗum. Idan dagataako ka naɓa ɗum ɗo, waɗa ɗum salam fii sifa muɗum dabbunde. O wi, "Wala yuslamu shay'un fi jinsihi aw fi ma yaqrubu minhu illa an yuqridahu shay'an fi mislihi sifatan wa miqdaran." Ha. O wi dagataako ñawlingol huunde, ñamaande ngeygu ko wiɗen ɗo kon, fii huunde sifa mayre kadi. Ma hara huunde nden no ɓattiinde nafoore, hay si noone o no serti kono ko gollitete kon ko gootum. Misal, qamh sha'ir. Qamh sha'ir, ɗiɗo ko gollitirte ko waɗugol condi, purkutugol, waɗa farin, moƴƴina bireedi ma, gâteau ma ɗum. Qamhu ko ɗum gollata, sha'ir ko ɗum gollata. Na jinsu non gooto. Kono manfa on ko gootum. Idan sellata ka jonna ɗo saaku 10 qamh ngawri, fii saaku 10 dabbunde muutiri. Parce que ko utilisé, ko gollitee ko gootum. O ittintinni. O wi, "Illa an yuqridahu shay'an fi mislihi sifatan wa miqdaran." Sina ñawlugol goɗɗo huunde, yo yoɓoye sifa mayre. Hara kadi ko embere mayre. No sella ka ñawla goɗɗo maaro. Inna en ɗo, saaku hum maaro ɗo, 50 kilos, fiya yoɓan 50 kilos dabbunde. Ɗo ko ñamaande, fiya heɓu baraaji. Ɗo na fii tono few. Ɗum ɗo no dagi. Sifatan wa miqdaran. Kono no sellata en ɗo 50 hum maaro, fii 50 hum foññe dabbunde. Ko be wona hara ko jinsu noone gooto, tawa kadi no fota. Sellata no wiɗen sellata 50 hum maaro ɗo, fii 50 hoy ɗiɗo e dabbunde. Fii kala no gasa, kun 50 hum maaro fewndo ɗo, coggu makkun no waawi heɓoygol, si kun yeeyama fewndo ɗo, mbuɗɗin maraama, no waawi heɓoygol 50 hoy ɗiɗoy dabbunde. No waawi wonde. Kono ɗum ɗon jaɓataake few. Ko ɗum waɗi yimɓe ɓen jooni ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, ɓe jaɓataa ñawlugol maaro few, ɓe ñawlataa ñaametee ndungu. Ɓay ɓe anndi prix on fen ɗum haray no toowi. Fen ɗon gasa korel maaro, wano fen ɗo ni no yaayi, wano telen 6000. E hoore dabbunde, taway ko 3000, 3500. Menen ka amen ton ko noon fewndori. Jooni noon ya ƴettu ɗo saaku um fewndo ka tawa to a yeeyay kun ɗo 6000, sariyaare nden. Ñawla ɗum goɗɗo. O jonnito e wano kun, tawa ko 3500 yeeyitata. Sina wakkiliiɗo hulɗo Allah, yiɗɗo ittande yimɓe ngannde, o jaɓata ɗum ka. Tawi si ɗum ɗon waɗaali, oɗa hato ñini ko no warrata. Yo ñawlo mbuɗɗi, ya o ñawle mbuɗi, ƴetta ɗin mbuɗi sooda maaro, ɓay ko maaro hato ñinda e mum. Si a hendo ma, a wa'oyi maaro ma kon dabbude, yeeya prix fewndi ɗon, haa heɓa ɗin mbuɗi ɗi ñawloɗa juuɗe ma ko ƴetta ɗi jonnitama. Ɗo anndi ko ɗum fewndo ko Bilaali o ari o yii ɗe tamarooje welɗe. Tamarooje labaaɗe, welɗe. O wi'i, "Hee, ɗee ɗo ko Nelaaɗo fodde e muɗum." O inni, "Jooni tamaro ko honno ɗe heɓorta?" O wolani mo buuɗi ɗin, kilo ko haa sabakaare. O inni, "A," o wi'i, "Mi mara." O wi'i, "Kono na jogii tamarooje kiɗɗe. Mi faala mi adda ɗo kilo 3. Fii mi heɓa ɗo kilo 2." O inni, "Ella ala addu." O addoy kilo 3 tamaro. O wattiti ɗum ɗon e kilo 2, ɗe tamarooje kese. O ƴetti ɗo naɓi ka Allah sallallahu alaihi wasallam, laaɗo nafi. O wi'i, "Eh, Bilal, ɗe tamarooje ma no weli. Honno heɓirɗaa ɗe?" Ah, Allahu akbar. O sifani mo. Ko lal maɗɗi ɗo ko o tutti, o wi'i, "Kahin, kahin. Po, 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 po. Aynu riba, ko riba, ko riba, ko riba ni." O yeytuno, o inni jooni, o wi ɓay yeeyo on hay so feeti, o jaɓata wiigol kilo 3, e kilo 2 tamarooje makko kese welɗe ɗen. O watte ɗum e kilo 2 tamaro kikkoy, e fuunu koy ɗumanni. O watta ɗum. Laaɗo maaki, yeeyu tamaroy ma kikkoy koy watta koy mbuuɗi. Haa gayna noon ƴetta ɗi mbuuɗi, beru ko ɗi heɓi o e tamarooje kese ɗen. No wa jooni yeeyooɓe kaŋŋe ɓen, sa naɓi jooni kaŋŋe gollitiraaɗo. A wi yo ɓe jooni yo wattu ɗon garam e garam, ɓe jaɓata ɗum. So haray prix ji ɗi no ɓurdi. No gasa on ɗon garam gooto, wiye jooni garam gooto ko 15 dollars. Tawa sifa makko e kesi ɗin, garam gooto ko 20 dollars. O jaɓay ɗum? O jaɓata. Jooni ko honɗum ɓe watta? Ɓe inna yeeya. Yeeyaaɓe kaŋŋe ma kiɗɗo on. Haaldon prix haa gay non. Ɓe jonne mbuɗɗin jonnaaɓe. Ɓe na jooni non ndaar ɗo ko faalaɗaa o e ɗiɗo, e kesi ɗin ɗo. Ndaaroyaa ɗon. A ɓe nama ɗum ɗo, o ɗo garam ko haa sabakaare. Itta mbuuɗi ɓen ko marɗaa kon sooda. Taban, no gasa a jonnino ɓe 100 grammes ka kiɗɗum. Mbuuɗi ko ɓe jonno ma kon tawa a heɓirta ɗum 80 grammes e kesi ɗin. Kono marsirta. Sellirta si wonaa noon ɓay ɓe jaɓata yo wonu garam e garam yo fotu. Ko ɗon le ko wi'a ko ɓe fota, yo ɓe fota. O wi'i, "Wan naf'u," tawa nafoore nden ɗo, "lil mutasallifi," tawa ko ñawliiɗo on mari nafoore nden. Wala a ñawlugol goɗɗo huunde fii sifa mayre nden, wonaa ya ɓeydu ka sifa, wonaa ya ɓeydu ka embere. Ɗon haray ko hombo jogii nafoore nden? Si mi ñawlima jooni saaku maaro ɗo, maaro barabara, 50 kilo maaro barabara. Fii si woni ɗo lebbi ɗiɗi, ya yoɓitan 50 kilo maaro barabara. Hombo naftori? Hein? Ko ñawli ɗon. Idan ko ɗum ɗo dagataako ka mi ñawle tawa ko min heɓata nafoore nden. Kullu dayni jarra manfa'atan fa huwa riba. Kala ñamaande pooɗande ñawluɗo on intérêt tawa ko halda ɗum taho. Si o ñawli, haray ko riba, ko ɗum woni ñamaale ɗen ka banki ɗe dagaaki. Amma noon si a ñawli goɗɗo, on haldi ko yo yoɓitoy beru ko ñawluɗaa mo ko net. O aroyi, o yoɓitiima ko beru ko ñawlunoɗaa mo kon haa gasi fes, o inni moodi, a deppa ani ɗan fewndo ka ɓe ma pino. O ƴetti goɗɗum, o okkoriima, on haldaano ɗan, on waɗano charte, no dagani ma. Rasul sallallahu alaihi wasallam istasrafa bakra wa qada rabaiyan. Nelaaɗo ñande goo o ñawlike ñalahun tosokun. O yoɓitoyi wiige. O wi ko ɓuri moƴƴude e mooɗon, ko ɓurɗo moƴƴude no yoɓitirta noon. Donc haray ɗen jogii programme ka laawol kisal. Daroɗen fewndo ɗo, yo Allah hisin en. Torki Allah faamen en. Diina kan faamu sello, arsiken kadi gollitirgol. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Ay lande accen ɗon hannde haa. Na? 20h45. Arana kon laawol ngol ɗo embouteillage no ɗo sina ɗum. Non, juulen mi. Juulen mi.